weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ndulmaji dembe ndulmaji funeɓe wudduru kundela nima ko on waktu yoni ha to tiggere e nder galle Mikailu Ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men leydi Sénégal haɓade ɗiɗo hen accident ji baɗoji boli leydi Sénégal batu hakkude jagorde hanki o ɓe jaltini kene tolno e nogas ɗiɗi kuulal gam fabade ɓesguji leydi ndi Sénégal to leydi Mauritanie UNICEF yaltini holliri wonande kala temedere capanɗe jeegomo sukane jogui ko wiyete animi ngakkude haaraduru e nder leydi Mauritanie ɗum ko kaldigal hanki hakkude mabɓe e jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie to leydi Mali poste seɓe koro ko fiyande waɗi toon hanki o gendarme goto wasi en fittan mum waɗɗani katti kame kitta kala e kala saaha teskama ɗiɗo hen dumunaji kala janguji ne ɓuura ɓattade lamorgo leydi Mali to Guinée Conakry Moussa Dadis Camara darima hanke yeeso baara o waɗi no wawno wadde ni so tawi kay ko wiide e kala saaha o jabtota ko woni namde hanki caggal namdal ngal ganduɗa woronkuno dañande ɗum holngal jaabo wala kabruji men mana en ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso ma en jaaha to Gabon Nigéria Maroc kamen wonde Centrafrique RD Congo hakkude mum e Rwanda kabruji men mana en ha to Jolam jaaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena caabune laaɓal socca ɓanndu maɗa haa jiitoɗa heen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓanndu haa jiiɗa hoore maɗa an jogiiɗo tasuuji e ɓanndu muɗum laamlaame baaye puƴe jokkodire caabune laaɓal e lallitare joni joni jiitoɗa heen hoore maɗa caabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi aɓe jogii juumri welndi kewndi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cawiɗo kala caabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadiasi sa yiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardugol sohna Habi Sarr hakkude Nawele e Demmankani ɓe mbeyɗi juuɗe mabɓe faade caabune laaɓal e lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadiasi sa yiɗi hebde caabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Sarr mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen Nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗo hen tongode maɓe kalane to tawata caabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno Djibisi joom lasarari laaɓaɗo ƴeewgal sa rokkimo indema e inde nene ma wo haalanma kala caɗele ma ha cikka elle ko onon gondi ceerno Djibisi joom istijab laaɓaɗo kuɗola guittowo humre to banggue dañala kono ne kadi cattoraɗo dewle joguiɗo caɗele kayitaji guila e ɗanle ha tente on jeeyowo kala
ceerno jibisi ne witti leɗɗe cafroje ko fate bangi kiis fibrom dogam cité ko noonne kadi gonduɗo e erni e morita ha tenti noon on joguiɗo cholestérol kam yoga e ñabboji cuuɗotoɗe nder ɓalli joguiɗo caɗele goragu jawɗo yiitade hoore mum donkuɗo ɓesnude sa jokkodire ceerno jibisi mawo haalane hen ko laaɓi ceerno jibisi ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen lekki gooti ene safra kene tolno e sappo e tati rafi lekki gotkiki ene safra kene tolno e sappo e jeetati ha jeenayyi rafi so tawi noon koye fannu tataɓijo o waddete koye gawri samme walla ni gawri suuna sa waɗi no wirini ma yiito hen hoore maɗa safranma ha sappo e jeenayyi rafi kala ceerno jibisi holto tawete hande omo tawe to ɓernde Fouta woni Wourossogui yaltirde Wourossogui faade ogo sara guenale Wourossogui ɗo ko ɗon ceerno jibisi tawete so tawi noon koye fannu ƴewgal ko fate banggue listihar ceerno jibisi kala gonɗo e nder leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko temedde nayyi mbuuɗu ɗum ne kadi mbaɗata ko weef walla ni orange money so tawi noon gonɗa koye leydi Mauritanie ko ujunere uguya kala mo wonani eɗeɗo hen leyɗele ceerno jibisi ene yarliti ƴewande jomuma sa yiiɗi jokkodirde ceerno jibisi ha mbawa neldudemo o ƴewanma listihar maɗa mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appela mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp leydi Mauritanie 00222 47 22 80 84 so tawi noon koto noksoɗa base makko ene tawe to netteka woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Alassane Sy mbatta ko 36 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno jibisi safriyanke ngana kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare sappo siilo hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon sar Abdullaahi Saae to karallagal weltare TV ha mbawon larde nate mon ɓossoje ko musidɗo mon Saydou Abouba batu hakkude jagorɗe hanki e tawtorede mawɗo leydi ndi Sénégal tawɗo wi ɗum ko hoorejo jagorɗe leydi ndi woni Amadou Ba ɓe garti e yurnitade caɗele accident ji e nder leydi ndi Sénégal ɗum ko caggal accident ɓennuɗo ñande jamma alenne jofi altina ha jeeyi sababu capan tati e jeenayo fittandu heddi oɗo hen accident musɗo kamtriɗo mettuɗo jangtade ɗum jeeyi sababu ƴetti peeje mawɗe gam tajji kuule kene tolnoyno gasi ɗiɗi kuulal fawdi ɗum e ɓen dognoɓe autoji kame autoji ha e nokkuji ɗi kala ma en ketto hen seeɗa no fotiri kala musidɗo men Mamadou Abdoulaye Déme mo ganduɗa ene arta e ɗeɗon toɓɓe gam toɓɓere e toɓɓere kala. Assalamu aleykum bandiraɓe ɓesgu leydi Sénégal ko bandon Mamadou Abdoulaye Déme oɗo subaka talata sappo lewru janvier hitande 2023 10 heures subaka e wertago leydi men Sénégal ko arde ɗo hen etade firande en e ɗemngal pulaar décision ngaji ƴettaɗi hanki jamma caggal jayiya mawɗo baɗɗo to Kaffrine ha yooɓi pittaɗi kewɗi e gañiɓe hewɓe e gardugol hoorejo gouvernement o premier ministre Amadou Ba dendagal yimɓe e kuule ɗe ganduɗa ɗe ene jokkodiri e ya garta e ko taari ɗum mbaɗi batu e yamirore gardiɗo leydi ndi no gandirɗen ni ko yalti hen ko toɓɓe nogase ɗiɗi ɓe nogase ɗiɗi ɗe etoɗen firande ɗum bandiraɓe goo ministre kalfinaɗo force armée
jokkondirgal muɗum e ministre de l'intérieur et ministre kalfinaɗo transport mbiyama ɗo e balɗe 15 yo jettin projet de décret darnowo goomu keeriɗo toppittoɗo kala ko fewti kisal ya garta e nder leydi meɗen taw noon ardoto ɗum ko goto e gradeji leydi meɗen ene wawi wonde militaire e ko nande muɗum gueɗel ɗiɗaɓel ngel ko ministre de l'intérieur o e ministre transport ɗo e balɗe 3 ƴettu kuugal kala otoji nawoji yimɓe hakkunde gure e gure kala ɗumen yaade tuggi 23h jamma 11h jamma à 5h du matin à 5h suba donc firti ko otoji jahoji hakkunde nokkuji ɗi gure e gure so 11h jamma yoni kala ɗo ɗi gonno ɗi dartoto ha 5h suba siftine kadi e nder Dakaru holko joofa e nawgol marchandise toɓɓere tataɓere nde ko ministre jogiiɗo affaire transport ɗo e balɗe 3 yo ƴettu kuulal biyo walla hankadini otoji nawoji yimɓe mbawa huutorede ko ɓuri duuɓi 10 e otoji nawoji marchandise wawa huutorede ko ɓuri duuɓi 15 toɓɓere nayoɓere ministre kalfinaɗo finance e ministre jogiiɗo économie e ministre jogiiɗo transport e ministre jogiiɗo commerce jamirama ɗo e balɗe 15 yo lelnu feere mbale dendagal parc automobile o otoji jahoji ɗi holno kesɗitinte ɗum kanko premier ministre o siftini ɗum ene jeeno e programme mo plan Sénégal émergent PSE e fannu muɗum PAP 3 o ɓe jiiti kaalis kuccinteɗo e ɗum ɗon ɓere joyeɓere ministre kalfinaɗo finance ministre jogiiɗo transport e ministre jogiiɗo commerce mbiyama kañumene ɗo e balɗe 15 yo jaltin kuule kaɗoje gaddugol e nder leydi meɗen ponoje otoji taw ponoje kiɗɗe toɓɓere jeegoɓere ministre jogiiɗo transport ya garta e leydi yo ƴettu feere waɗore hankadini kala otoji transport yimɓe e transport marchandise ɗin otoji hankadini contrôle mumen technique jobnetake wontata ko gratuite e otoji tohosi goɗɗi ɗi ɗi jamburi eɓe jeeni koye mumen ɗi ɗin mbiyama ɗo e lebbi 3 yo dartin contrôle aji mumen technique mbasa wadde ha ɓeyto mbawa ɓennude no pamirten ɗum ko eɗen jokki hen ɗum toɓɓere jeeɗiɓire 7e point ministre jogiiɗo finance e ministre jogiiɗo transport ene poti uddidde e ko yacci nokkuji goɗɗi e nder leydi he nder diwanuji région ngaji he to watte contrôle technique hono no gonɗo Dakar woni ko nandi hen toɓɓere jeetaɓire 8e point ministre jogiiɗo transport wiyama yo ƴettu peeje mbale hankadini otoji ɗi ene waɗe plombé a wawa dognude oto ma haysa yiɗi ko ɓuri 90 km/h ɗum otoji nawoji yimɓe e nawoji marchandise toɓɓere jeenaɓire 9e point ministre jogiiɗo transport
wiyama yo ƴettu e nder balɗe tati garoje ɗe mesure kaɗowo yimɓe ɓe ittude autoji marchandise ene mbatta ɗum autoji nawoji yimɓe. 10e point, ministre jogiiɗo affaire et transport yamirama ɗo e balɗe tati yo ƴettu kuulal kaɗowal ittude autoji ɗi ko mbawno nawde ko ene ɓeyda hen palasuji goɗɗi walla ene mbaɗa hen ko tamboto bagasuji goɗɗi. Deften hen toɓɓere sappoɓere ɗe mbiɗen ministre de transport o wiyama ɗo e balɗe tati yo ƴettu kuulal kaɗowal yimɓe ɓe ɓeydude e nder autoji he joloɓɓe ɓeydude hen ko wiyano yo wood ko fonno wodde ko no pamirten ko wiyete verseuji ɗi banguji ɓeyteɗi hen ɗi ɗum koko hattete hankkadi ni e walla wiide ene waɗa porte bagage pawtiɗi hen ɗi jeeno ko hen e dow autoji he. 11e point, ministre jogiiɗo transport ɗo e balɗe tati 72 heures yo ƴettu kuulal ɗowal autoji nawoji yimɓe ɗi waɗede porte bagage e autoji baɗɗi ɗum ɗi yo porte bagage uji ɗi ceŋte. 12e point, ministre jogiiɗo transport o jokkodira e ministre jogiiɗo commerce ɓe ƴetta kuulal ɗo e balɗe tati ƴewtade holno hol laawol ɗo neɗɗo rewata ha wawa hebde yamirore wawde jogade transport, hol autoji kadi jamirteɗi yo jolnu yimɓe e yo jolnu marchandise. 2e point, toɓɓere wattore sappo e tati, ministre jogiiɗo transport wiyama yo hollide gouvernement o ɗo e balɗe tati kuulal bahlowal condition no neɗɗo heɓirta permis conduire wonande dognoɓe yimɓe hakkude nokkuji e nokkuji. ɗum taw kala dognowo yimɓe yataw ko famɗi fof o dañi duuɓi 25 nawowo marchandise hakkude nokkuji e nokkuji yataw o dañi duuɓi 23. wonno ko musidɗo meɗen Mamadou Abdullahi Déme eɗen gandi toɓɓe ɗe gasani kono ma en gartoyen dartiɗen koto toɓɓere 13 ɓiire kanje kala so ɗe ndendi ko toɓɓe 12 woni ko laamu ngu yaltini ngam fabade yimɓeɓe wonande pittali mumen e nder ɗiɗo hen accident ji keddoɗen ko yon accident musidɗo men Laye An ene artana men hen caggal jiyanɗe jonde yimɓe hewɓe ɓe o yewtidi ko fate banggue oɗo hen accident baɗɗo toon to Ñiibi. accident musɗo waɗi to wiyete cyclo hakkude mum e Kaffrine ko kiloji 6 3 e jeenayi neɗɗo mbasi hen pittali mumen temedere neɗɗo barmi hen ko ɗum saabi hunde musde no feewi ha mawɗo leydi ni ƴetti ko wiyete deuil national woni balɗe 3 suno hoddira e neɗɗo de heɓat kono won hunde kadi sagganne hen sagganne autoji ɗi saggan kadi e taliji ɗi won ko ɓe won chauffeur ɓe wona ni hiiɓe chauffeur ji wonta bonɓe needi yimɓe ɓe noon kolliti saabi accident ji kewɗi ɗi musɗi ɗi tan ko chauffeureɓe ɓe e ko sukaɓe tokosɓe tottate autoji na dogna te noɓe keɓirta permis ni wonɓe ɓe ndewani e lawol poftata ko jaɓata ɗanade no feewi goto fof ko responsable hande oɗo saaha jomumen dañi caɗele mawɗe saabu ma on henen jogui ɓesgu cewgu kañum doganno jamma doga ñalawma fof ko kamɓe caabi ɗum ɓe makki waɗi taliɗi fof no feewi wako degui Allah bone o fof woni joni koye safroɓe bone o fof woni koye safroɓe surcharge o e foɗodirde tali o goto fof no wiya kañum adoto ɗum fof nde hen ma ɓe sukaɓe gonirɗo ni no keɓirta permis ni tan gona e garage tan aɗa fampo tan auto tan pina tan daña permis tan ni tout e surcharge uji ɗi kadi kañumne vraiment wona hunde nde ganduɗa ene feewi par ce que non seulement goo yaadani diine ɗiɗi
mi haalanma fof nani hen otoji yimɓe no gujje goɗɗum e goɗɗum fof no waɗa hen. ɓe kolliti kadi yo laamu ngu ƴettu hen kuugal dadiɓe wonɓe kalluji ɗi yo deftinɓe laawol so tawi ɓe ndewani laawol ɗum ɗon alay saago laamu ngu daro hen no feewi. oɗo a waɗi infraction hande ɓe sifama permis o janggo sa watti ɓe siifa deuxiéme troisiéme sa waɗi ɓe siffinima permis ma joɗɗa. ɗum dal sinno ko sagam laamu ngu ma ƴewta ɗum no feewi feewi inchallah. alkanaɓe dariɓe e mbeddaji ɓene kadi yo tinno mbaɗa organisé kamɓe sohreɓe so sohre tiri hoore alkali tiri hoore yoɓe ndewnuɓe e lawol. ɓe kolliti kadi jaagol jammangol ina hamni no feewi ko ɗum ɓuuri hewde addude caɗele ɗe so ɓe dañi otoji ɗi mbatta yaade ñalawma ko wayno ɗanle juɗɗe ɗe otoji ɗi mbatta yaade ñalawma mbasa yaade jamma ko ɗum ɓurantaɓe ko ɗum kadi ɓuuri wadde hoolare. ɓe mbatta dawde subaka sabu yaadu suba kam ɓuri hoolnade ɓuri siirde e yaadu jamma kadi safaruɓe yoɓe bisuji jamma ɗi yoɓe mbaɗat ɗiɗo oyo dogne jamma oyo dogne ñalawma kono min hay bis mo garami no dognannoɗo kiiɗo konko dogdanami jettidde haar o gongi noon laawol gotol kam Allah tan faabi. e siftinde tan accident mbaɗo ni musde e hewɓe mayɓe e hewɓe barmuɓe meeɗani wadde histoire Sénégal tawa koye banggue oto eɗen ñaago Allah yo worde haɗan en ɗo. Allahumma amina ya rabbi. Laay an golle ma jooɗi peewi jeheten ko toon to Ziguinchor tawen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabruji garani en to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saae assalmitama e nangal hettoɓe Weltare TV kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor lycée Ibou Diallo to e Sédhiou ina wayno kamɓe de oɗo lycée ko 1975 ko nden oɗo lycée maha ɓe kolliti noon lycée o fuɗɗima bonde bonnande nden nana heewi ina wayno won hen ɓale peeciɗi ina wayno kadi e dennagal dame ɗe e fofof ina rappi no feewi ɗum no ɓe gullitima laamu ngu yo waw faabadeɓe e oɗo lycée beele ina wawa fewnitede ko ɓuuri yawde yacade lycée o kadi ɗiɗo duuɓi joyyi ina waɗi gartagal ina kamɓe foof eɓe dañi hen jencude jangde nde élewaji kewɗi ina gaño hen 100%. lycée Mamadou Mané ha joni koto Sédhiou one kadi ɓe kaali yidde wallede ha lycée o wawa darade gila e jangguinoɓe ha e dennagal duusuji ɓe ngala ɗum ɓe ngala kadi holɗum ina wayno robiñaji mabɓe kadi fof ko bonɗi ɗum noon yo laamu ngu daro wallaɓe e pallanteji ɗe fof kili ɗum noon yo laamu ngu daro wawa walludeɓe ko ɓuuri yawde yaccade eɓe noddi ballal laamu ngu. Ziguinchor naɓe de accident baɗoto e 6 kilo to e Tamba ina wayno doctoreɓe ɓe noddi yimɓeɓe ɓe notima e keewal yoɓe ngar ɓe mbawa hokkirde ƴiƴam pour wallude e faabade ɓeɗo holɗum waɗɓe to accident heddiɓe no guuri ɓe ina wayno fodde 600 poos ɓe dañi ñande premiére nde ñande ñalawma ɗimmijo ɓe dañi 400 poos ɗum noon ɓe neldi ko ɓuuri yawde yaccade pour wawde faabade ɓeɗo yimɓe wadɓe accident ji ɓe danda ɗumen beele e gurdam mumen ina wawa moƴƴude ɗum noon Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodire Sar Abdoulaye Saae yallo koye walde e jaam. Amadou Ishaqa Kebe golle man jooɗi peewi sen gewi to leydi Sénégal koto leydi Gambie paadena joguiɗo konngol gouvernement mo leydi Gambie o holliti kene tolno e koninkoɓe jeetato darima e yeeso tribunal to Banjula ɗum noon koye kuddata mo laataki pewjanoɗo e lewru maydiro hen ndu hen goto noon koninkene yiile suwata o yitede on noon ko dogɗo sen gewi to leydi Gambie koto Mauritanie paadena eɗen gandi oɗo saaha mo gonɗen wonande Dakar ko taari ɗum ha fenma noksode ko taari ɗum kala sosoɓe liiliɓe e an ɓe dedeɓe gueygueyɓe e jajaɓe gaygayɓe e gueyi ha denɗiraɓe kala oɗo saaha kokon donkana yo looto gam teskede ɓuuɓol ari hay salliguinade ɓe certi hen haalaɓi to leydi Mauritanie wonande batu hakkude jagorɗe e tawtorede hoorejo jagorɗe leydi ndi kame jagorɗo tambiɗo ko fate banggue ndema kame jagorɗo tambiɗo ko fate banggue diƴƴe ene wonde catal daringal nden wala guura leydi ndi catal ta jour kamɓe noon ɓe jurniti ko fate banggue ndema ɓamtude ɗum e nder état mo hawdila sharqi
ɗum noon ko toon to basemo oriental ngam ɓamtude ndeway oɗon diwana haɓe mbawa fabade ɓesguji taweteɗi toon ɓe kolliti barasuji équipe on jogorɗo darade hen koko hebla ngam wawde wadde toon baras ngarɗuɗo beele yimɓeɓe duttito e ndema timmuka taw kadi ko ndema mbawa ko yaltinde état o kala e caɗele kono kadi ɓe miccima baras mo barke yola ene tawi nder état mo asaba ɗen gueɗe kala koye wurtinde ndema yoga e ndema fannuji certuɗi no fewi taw koye ndera ɗiɗon diwanuji catal UNICEF ɓe kolliti wonande kala temedere nde limɗa en capanɗe jeegom taw koye sukaɓe taweteɓe nder leydi Mauritanie ne jogui ñaw biteɗo animi noon ko ñaw mo ganduɗa heewi arede ɗum ko neɗɗo ngakkaɗo haaroduru no fewi ɗo jiiɗamo kala mo ɗasɗi omo yoomi ƴiƴam makko ne sewi ɓe kolliti ɗum ne heewi e sukaɓe no fewi ɗum ko jonde hakkude mabɓe e jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie ngam yurnitade ko fate banggue ɗin fannuji aɗiya neɗɗo guufu gaafa kewɗo no fewi tawne jogui oɗon animi aɗiya kadi neɗɗel cewguela tawne jogui ɗiɗon sifaji kala e dow mbadi ɗi ɓe kolliri wona tan sukaɓe hay rewɓe ne hen o holliti kala rewɓe ɗiɗo hen debbo goto ene jogui wonande animi ko fate banggue sukaɓe tato he kala sukaɓe ɗiɗo he kala sukaɓe tato ɓe jiiɗa hen ɗiɗo ene jogui oɗon rafi walla mbiyen ne jogui animi ɗum noon heewi arde koye banggue ñamde nde ala vitamine ko fati e gurdam neɗɗo o Mauritanie tawtorama jagorɗo mum pétrole woni Abdullaahi Saae Mohamed Saleh tawtorama to Arabie Saoudite ɗum ko jonde fuɗɗide hanki nden jonde fuɗɗi ko altine hanki o ko fate banggue min kene tolno capanɗe jeegom leydi tawtorama capanɗe nayyi jagorɗo ko fate banggue fannuji min tawtorama 17 cete taw ko tambiɗe yogay gueɗe windere nde kala ɗum noon ko ñalawma hande sappo fuɗɗi toon to Arabie Saoudite e tawtorede roi Salman ɗum noon ko yidde ƴellidde faggude to banggue min yogay ɗen leyɗele joguiɗe pétrole kame gaz Mauritanie ene tawa hen ngam tawtorede oɗon fannu police des crimes économique hanki ɓe kolliti e kayitol ngol ɓe jaltini ɓe keeɓi listuji inde ɓen limtaɓe ko fate banggue borjinde jawdi leydi ndi e duuɓi sappo cakkitiɗi taw koye gardidi Mouhamed Ould Abdel Aziz gonnoɗo horejo leydi Mauritanie kamɓe kala ɓe keeɓi convocation ngaji mabɓe ngam nottade tribunal mo Nouakchott ɗum wonata ko 12 ñalawma janggo so jomiraɗo haaji toon to tribunal mo Nouakchott so tawi noon woni ko mawɗo mabɓe o on gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz ko 25 janvier o jogori darade to yeeso tribunal ngal Nouakchott jokkodiral ɓeydude to banggue fannu cellal ɓalli hakkude Mauritanie kame Japon ɗum ko jonde hanki hakkude jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie kame ambassadeur mo leydi Japon tawiteɗo to Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie nden jonde ɓe ciifodiri e nandiral ɓeydude golle Japon faade cuuɗi safara e nder leydi Mauritanie kame hebloji ha leydi Mauritanie ɓuura jogade fandare timmude ko fate banggue cellal ɓalli wonande ɓesguji leydi mummen hôpital kay hayɗi gollotoɓe hen hewɓe moɓodiri hanki o ngam artude toɓɓe caɗele ɗo ɓe guuri ha tenti noon ko fate banggue tardugol ko fate banggue ɓosordi walla ni atta e mabɓe koɓe cabbino e laamu ha hande ala kala ko gasi ɗum ko moɓodiral ngal ɓe juɓɓini ñalawma hanki o to kanko sa finoɓe toon kolliti nangi gujjo mawɗo tampinnoɗoɓe no fewi kala saaha gujjowo toon on noon wujjaniɓe ko coggal bamɗi nden caggal wujji ngal coggal bamɗi o riddi ngal ha ɓattoyi wuuro wiyetengo dak faka ko toon ene tawi nder commune Hamed taw waɗɗani noko biyeɗo Altaskaya ene tawi keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali kanko noon on mawɗo ko malinajo o jaggama o saaha o tottama autorité ji tawiteji e oɗon diwan ngam teskede kala saaha bamɗi mabɓe ene majja o ara tan o falto hen coggue o sogga o tacca o faye Mali o yeeya so gayni kadi o arta ngol lawol noon o wiyama hen teeba gattaten koye jonde G5 Sahel yuɓɓinade hanke hande kala to jamina lamorgo leydi Tchad e tawtorede jagorɗo konu mo leydi Mauritanie kamene wonde chef d'état major général armée leydi ndi wonande joɗorde mabɓe tawetene to Bamako lamorgo leydi Mali
woni ñiɓirde G5 Sahel gonnoɗo toon to Bamako egginama oɗo sahaɓe ɓe nawtata ɗum ko toon to Niamey lamorgo leydi Niger ɗum ko caggal nde Mali holliti hande o natti jogade peeñƴi mawɗi faade G5 Sahel hayso tawi woni ɓe jaɓanani ɗum e oɗon fannu sengi wi e oɗon fannu koto Algérie wonande Amnesty International erima wonande gouvernement mo Algérie nde ittata ñawore wargo e nder leydi mum ɗum ko caggal lewru mandiro hen ndo kene tolno e capanɗe nayo gorko ñawaɓe kaddi gurdama e kaso ɗum ko caggal wonande nde ɓe nanga tumedeɓe aɓe duppi ladde e tayaɗe ɗum wonno koye lewru août 2021 haɓe duppi hen gorko goto ha wasi hen fittande muɗum taw koye dow guiɗaɗe e ŋañalde ɗum jeeyi sababu kamɓe ñawedeɓe ñawaje wargo Amnesty ngal cetal ɓe kolliti ɓe jatani e oɗon sifa hay seeɗa sengi wi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena to leydi Mali ko jangu waɗi e nder poste gendarmerie ɗum ko hakkude lawol kitta fade katti e kitta hakkude mum kene wona 150 kilométre hakkude muɗum e Bamako ɗum nana waɗi koye poste gendarmerie mo Sebe Koro gendarme goto wasi hen fittande mum waɗi noon woɗɓe gañiɓe hen nden fiyande waɗi ko hanki o altina ɗon ɗo Sebe Koro e wi Djibi Diawara o woni préfet diwan ngol watti laabi ɗiɗi jangoji ɓurɗi ɓattade Bamako ne waɗa ngol talawol ko jango wanno ganduɗa kene foto wonde sapeur pompier ji ɗiɗi mbasi en pittali mumen jambour en tato mbasi en pittali mumen taw koye diwan Kulikoro woɗɗani lawol faade Bamako no feewi keddoɗen joni koto leydi Mali général Mamadou Gaye toɗɗama woni gardiɗo sembeji ministre loni ɗum ko ñalawma hanki o woni commanda gardiɗo sembeji wonande loni ɗum sembeji ministre tawete to leydi Mali ɗum ko caggal nde manda on officier rolande gasi ha laaɓi golle mum e nder leydi ndi Mali to Mali keddotoɗen wonande dadiɓe tambiɓe nden kay kisala leydi ndi ɓe mbawi faddade taw kadi heɓe nangi hen ɗiɗo walla ni tato ɗum ko caggal nde nden ka timmo ka ngakki caggal nde nden ka ngakki toon to diwan Ansogo ha fayenma to Ba Fulaɓe ɗum ko heccanki jammo piyanɗe gulɗe Diawa nanaɗe toon sara wuuro wiyetego Femi ha ganduɗa rewɓe hewɓe Femi noon Fema wuuro wiyetego Fema jafulani tawi nder commune mo Boura e nder commune mo Boura ganduɗa rewɓe hewɓe dogi hen kamɓe sukaɓe gacci galleji mumen kala ɓen noon ko worɓe joguitiɓe armeji nottotoɓe jihadiste en walla ni taw ko pelle tan jahoje haajuji mumen ko ɓen pelli toon piyanɗe gulɗe Diawa ganduɗa ɓe nawi gueɗe kewɗe caggal mum noon armé leydi Mali wawi nottade hen ha jaggi hen ɗiɗo nden fiyande ko nden jokki ha to nokku biyeteɗo lele nokku biyeteɗo leleyo nokku biyeteɗo leleyo ene tawe e nokku biyeteɗo Soroma ɗin nokkuji ha fayenma to nokku biyeteɗo Sira Koro koye ɗi nokkuji kala ɓe mbawi e wawde jaggude hen worɓe ɗiɗo taw koye fiyande yanje no fewi wande jamma hecci hanki o to leydi Mali keddotoɗen wonande dadiɓe leydi ndi ɓe kolliti e nder nduɗo hen lewru janvier ɓe nangi motoje kewɗe no fewi taw ko gujjaɗe ɗen motoje kala ko ɓuuri hen hewde mbaɗana ko faux tampon taw kadi on tampon ko tampon jeygu taw kadi on tampon ko faux tampon wonande ngaraɓe mbaɗanma tampon jeygu taw kadi ko moto janango taw koye fo ɓe mbahali kala ɗin motoje kewɗe nangama kono kadi ɓen waɗɓe ɗum ɓe woni hen ɗiɗo nanga heddiɓe ene jiile o saaha mo gonɗen to Bankasa tonne kadi ko gujjo motoji mo ganduɗa tampinɗo mene fewi kañumne wiya teeɓa kañum jagga toon tottiraɗo saaha mo gonɗen laamu ngu sara nokku biyeteɗo jagga koye nokku biyeteɗo Bara o nagga koye nokku biyeteɗo Bara Suye ko hen on toon o nanga oɗo saha o tottirama wonande laamu leydi ndi sengiwi to leydi Mali sengiwi to jafoɗon sengiwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry tribunal ngal Manfako hanki darima e yeeso ngal ɗon tribunal wonande ex coordinateur FNDC woni Abdourahmane Sano
hanki wo darima toona procureur yidde ɗuma ko yo ñaawe 12 lewru e nder kaso 17 lewru e nder kaso ñaawore makko noon yanata haalaɓe ko ñalawma janngo 11 ko wona ɗum ko sellu Dalen Diallo erima moɓodiral manggal ngam hollirde ko ñaawira ko fenande ngam o sa nanguiredemo wonande yuɓɓindemo batuji nder suuɗayru yidde waddemo plateforme ngam habtade laamu ngu ɗen gueɗe kala o holliti ala hen kala ko laaɓi ɗum woni ko nanguira hanki darima e yeeso bar Moussa Dadis Camara ngol watti lawol jeegoɓol omo daro ko fate banggue ñawore taw kadi ganduɗa koye wargoji bannoɗi 2009 to 28 septembre ha ganduɗa kene tolno 150 fittandu hedde on ñalawma 109 debbo waɗa viol hewɓe majjina ha ɗo ɓalli mumen jiitaka kala kanko on gadinoɗo CNDD 2009 bannoɗo kuddata hawɗo ñalawma hande mo gonɗena omo yedditi no feewi eɗen gueɗe ɗe o tuuma kala saha so namdama namdala no wawi wadde o jaabo saha o salo jaabade walla saha o hollikino hen goɗɗum walla ni saha o gaga o ronka wawde jabtade ɗeɗon namde sengi wi to leydi Guinée paɗen koto Côte d'Ivoire to leydi Côte d'Ivoire tambiɓe nden ka boli taw ko weeyo dowɓe kolliti maɓe natan balɗe tati hofgo woni ATS wonande bowal laaɗi diwoje ngal Abidjan ɓe erima wonande laaɗi diwoje giwoje yogay nokkuji ha tenti noon leyɗele takkiɗe leydi Côte d'Ivoire kala nde tinata ñande 19 wonande nduɗo hen lewru ndu gonɗen koɓe natanoɓe hofgo juuɗe balɗe tati haylaɗo ndiwaw goto ɓe toppittako guila to banggue communication mum ha to banggue laabi mum ɗum ko caggal nde ɓe jooɗoɗe jagorɗo tambiɗo weeyo dow Amadou Kone ɗum ko 17 octobre 2022 caggal sifande nandiral wonande 2 janvier nde ɗo hitande ndu lewru darindu ma koɓe kaali ko kala moƴƴitini ha ɗo ala kala koɓe jii hen haydara ɗum noon kamɓene maɓe mbat koɓe mbawi wadde ko to Burkina Faso kene tolno e ujunnaje 6 établissement école woni ko uddi guila 31 lewru décembre 2022 ha yettiɗo gam ngakkede nden ka e kisal yoga e nokkuji kene tolno e ujunnaje 6 e 153 établissement woni ko uddi kene tolno e feccere million suka woni ko yahata école oɗo saaha mo gonɗena to leydi Burkina Faso keddaren ha joni loni erima ko fate banggue enquête nde waɗete e 28 fittandu jambour ittangu toon to nunani tawe to hakkude leydi to taw tuuma hen ko pelle joguitiɗe hakkude mumen e wañoɓe mbaɗi ngal ɗon badal ha ɗo hen ala kala ko heɓa hen ko laaɓi to Nigéria kene tolno 32 neɗɗo woni ko bifta ɓe gonno koye train e nder état mo Edo ko ɗon ɓe worɓe jiguitiɓe armeji paddi kaɗon laana ɓe mbawi nawde hen 32 gorko ha ɗo suwata wo yiite ne waɗi hen rewɓe wi porte parole police mo état mo Chedi oɗo sa mbaɗa peeje kala ngam yiitude ɓen nawaɓe ɓe ala kala ko waɗa hen revendiqué ala kala jeytiɓe hen ko wonde kala ɓe jokkidi ñukidade ngam ƴewde holto ɓen nawa siftindon Nigéria ɗo tan e 25 lewru fandu ndu aɓe piiɓi toɗɗade hoorejo leydi maɓɓe kesso ko nden gasata manda Mohamed Buhari leydi Maroc haaɗi kala ken wiye tew nayyi guiwowo toon to Royaume-Uni walla toon to Irlande Nord ko fate banggue tebbuli barete toon nadde leydi mum gam teskede wonande raaɓo ko fate banggue tew nayyi walla mi nayyi gurɗine daaɓa ko fate banggue tuberculose daaɓowo yimɓe wurɓe ene gasa taw ene nguɗon tew ko fate banggue ndeɗo hitande kala ɓe jowi gam yafade tebbuli jaltoji toon ɗi kala jillo jagorɗo affaire étrangére mo leydi Turki fuɗɗima ñalawma hanki o fuɗɗori ko toon to Afrique du Sud jillo makko ma yaha 14 nduɗo hen lewru to Afrique du Sud maw yaha toon to Zimbabwe Rwanda Gabo Sao Tome ngun jillu gasata ko 14 gam ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Turki kami yoga e leyɗele taweteɗe nder Afrique Centrafrique tonne kadi ko fiyande waɗi toon hanki taw koye jango bettere kene tolno e koninkoɓe ɗiɗo leydi ndi mbasi pittali mumen taw yene mabɓe ko groupe armé nottotoɗo 3R ɗum waɗi koye wuuro wiyetego
yanga ne tawe e sappo e jeetati kilométre e wuro wiyetengo Buro ene tawe ndera leydi ndi ɗum waɗi ko sanga 22 heures taw koy a bettere mawde no feewi to leydi Gabon ali bongo on dimba wayli hanki galle lamorgo ngo ngam toɗɗade hoorejo jagorɗe keso mo toɗɗi joni wiyete ko Alain Claude Bliminze woni mo toɗɗi iwi ɗon debbo gonnoɗo ɗon biteɗo Rose Christian Osuka on ittama e poste muma ko wona ɗum ko hanki ko fade banggue jagorɗe kese toɗɗede ngam teskede hande batu jagorɗe to galle takko maaje mo Libreville Gabon Rwanda Paul Kagame e nder haalande mum wo holliti o dartini jaɓɓade wonande doga molto en iwoɓe toon to RD Congo ɗum ko caggal wonande loni nde yaltini cimtol takkude walla ni tumde Rwanda kam woni caggal rebel mo M23 kewɗo janguji muɗum e kala saaha toon to leydi ndi Congo sen giwi jolam jaberi paɗena Arabie Saoudite jagorɗo hajju hanki e nder batu maggo o holliti hajju e umra kala ko fati banggue duuɓi 65 taƴinoɗi ittama ha laaɓi kala sifa ndungu hankadini ene wawi arde wangade to rawda annabi o sallallahu alayhi wa sallam ne wawi kadi wangade suudu Allah teddundu woni kaaba umra e hajju kala ko wona ɗum ko fati banggue dottede kewendi kala leydi yahoɓe to Makkatul Mukarrama ɗum ittama ha laaɓi watino wanoni ɗen kadi kala guittama ɗum noon wonani weltare umriyankoɓe kame hajji yankoɓe kala en ñaguima jomiraɗo yo jeeye meɗen yen jeye e ɓen waɗoyoɓe umra kam e hajju kala gam ittoyde sunnaji e farillaji men kala komba gulɗo diawa hakkude koninkoɓe leydi Russie kame Ukraine hol jogorɗo jeyde nokku biteɗo Bakhmut ene tawe hakkude leydi Russie kame Ukraine koninkoɓe hewɓe keddima e ndeɗo fiyande wulde jaw moni kala ne jeyto kam oɗo saaha jimi oɗo nokku ɗon ɗo leydi Ukraine woni e hebde Pologne neldi toon hande o jarde kombaji kewɗi no fewi ɗum ko caggal France Allemagne Amérique kala koko gembi gam yidde neldude toon armeji kaptorɗi wallidde koninkoɓe leydi Ukraine ha mbawa dartade leydi Russie Pakistan caggal nde inondation toɓoli mawɗi garno toon ha nokkuji kewɗi jooli yimɓe hewɓe mbasi en pittali mumen laamu ngu ɗaɓɓirino balle windere nde kala fodino kene tolno e milliarduji 9 taw ko koppeje dollar ɗum hanki naati juuɗe mabɓe e wiide jagorɗo affaire étrangére mo leydi Pakistan oɗo saha kene tolno e 16,3 milliards dollar woni ko tijja ngam mahtade ɗin nokkuji turnoji diƴƴe haadi toon caɗele mawɗe no fewi to Peru tonne kadi ko fitinaji mawɗi mbaɗi toon to Peru ɗin fitinaji noon jeeyi sababu ɓen seppoɓe taweteɓe toon to Peru hakkude mabɓe police ngal ɗon poɗodiral bangal pooɗe e ndure jeeyi sababu ngal ɗon poɗodiral pooɗe e ndure ha kene tolno e 17 neɗɗo mbasi en pittali mumen waɗi yimɓe hewɓe gañiɓe hen taw koye seppoji baɗɗi toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guila moon sehili moon Sar Abdullaahi Saae kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena